الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe horɓe tedduɓe moƴƴuɓe e heɗotoɓe radio dubango e hartalla e onon ɓe ɗiɗo groupe whatsapp on calminama on juurama on mantama on ƴamanama hayso koye korka ko almudou ousmane Diammalik Ba arte darsu men yewtere korka ene yewtana on eɗen duusa korka aha eɗen duusira ɗum subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar eɗen jaaha jeere eɗen jaaha to machine ngaji eɗen ƴetti tande aɗa ƴetti jalo aɗa fayi falo aɗa rewo sakiri ma aɗa wiya rabbana atina fi dunya hasana ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار adalaji ala bani sirata wonde janaba bantara sel e Allah hukmin mojjere aduna mojjere e lakal a nyaagima mojjere aduna e lakal e nam Allah jogi hunde fof yo dando ene jeengol bandiraɓe sehlaɓe e nam Allah manti ɓen jangtoɓe Allah ɓen jangtoroɓe Allah ene jooɗi ene dari ene coppini ene gona jeere ene paadi oto ene jeyto ene jeeya الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار يا الله دنا جينغول قدام وديتاك الجنة وديتاما هلما غاري مجر الله غاري انجرم الله غاري يرمن الله غاري اكورس الله اجلي الله يد الله يهود الله rewde Allah e sukkade al mustafa sallallahu alaihi wasallam ko lewru ko ngon bandiraɓe sela mbaylen jikkuji ɗi aha mbayloɗen haalaka mbaylen ƴewkiki e nanɗe ɗe aha koye korka wona Abu Hurairata giɗo al mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi ceerno Usman ɓamtu dande hade jaljalɓe ɓe e kakkaɓe ɓe e kanɓi ceerno Usman dane ma loori e deuxiéme jour nde suwa lordata o bandiraɓe seeɗa comme mabɓaɗo aha oɗon jiiɗi dañjeɗo point on dañataɗo point so Allah jaaɓi eynam o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi konguɗi ɗiɗi ndeysan ene hoye ɗemgal ene teddi to misane e pesirɗe habibata ndeysan hol jiɗɗo ɗum ila rrahman Allah ne yiɗi ɗiɗo konguɗi arrahman jomotoɗo omo yiɗi ɗiɗo konguɗi ceerno Usman eɗi catti ma balleɗa ma ndodeɗa ma tekkanɗa ala ko subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim ƴewnenam ɓandam ene weeɓide wirdu nelaɗo nani subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim rawahu al-Bukhari aɗa fay jeernenam ɓandam aɗa duwono sambayel ma mbiya astahfirullah dottaka ene rokka jawdi ene rokka debbo ene rokka ɓiɓɓe ene rokka galle ene rokka hunde fof aha fa qultu astahfiru rabbakum innahu kana ghaffara so toɓo arani yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwal en rokka jawdi wa yumdidukum bi amwalin wa banin en rokka ɓiɓɓe ndeysan ɗum fof wa jannat fo ene rokka hunde fof mbiya atubani Allah astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu alayhi يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا هل سمع إن كربها الله إن كرها الله إن كرسها الله كرك وانا كرك في يفر يودان يجول بندرا بسهلا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ينام yidde noon ko Allah waɗɗumi yimɓe mi yejjirani koye faati en gonɗen en mbi iyaka na'budu iyaka nasta'in toon paaɗen hannde mi yejjirani yidde ko Allah waɗɗumi gille e ɓerɗe jiɗa debbo jiɗa jawdi jiɗa hunde fof kono hota bonnu laakara ma aduna ma hoto bonnu laakara ma aduna ko ngesa awate koye aduna soñete ko laakara eynam zuyina linnasi hubbu shahawat min annisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawamati walan'ami walharth dhalika matau alhayati addunya
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Allah yonni dum zuyina yonnanama en bandiraɓe sela enen les hommes et les hommettes e yidde les farmata et les farmata et les kumbis et les patel et les kumbayel e nam kumbayel fof eɗen jiiɗi ɓe hol sababu eɗen jiiɗi ɓiɓɓe eɗen jiiɗi jawdi eɗen jiiɗi kange eɗen jiiɗi kalis eɗen jiiɗi pucci eɗen jiiɗi makka en ñebbe en suppu en fof eɗen jiiɗi ɗum kono noon holko ɓuuri moƴƴirte Ousmane laakara to Allah woni to Al-Mustafa woni to aljanna woni to e nam wallahu indahu husnul ma'ab e nam yo Allah jippinen mbiɗen nuzulan min ghafurir rahim e nam en mbi alhamdulillahi rabbil alamin mbiɗen arrahmani rahim maliki yawmiddin mbiɗen hande iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qur'ana fo koye fatiha woni fatiha fo woni koye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mbiɗa e Allah ko an min ɗigganta ndeɗo ɗiggere ken min mbawa ɗiggude ɗum sona balla min e ɗeɗo ɗiggi ɗum woni isti'ana billah ñagoɗa Allah ballal kanko jogui doole kanko woni hayyul qayyum bawanɗo hoore mum sohlani hay goto الغني الكريم العزيز المتكبر من كبر هو الأول والآخر والظاهر والباطن كانكو جيجي هون فوف كانكو واي هون فوف كانكو عندي هون فوف كانكو ركر هون فوف كانكو حضر هون فوف قانون هولون شن عثمان الله لا إله إلا هو له ملك السماوات والأرض غني عن العالمين لا إله إلا الله أو بدا نياغاد بلال ها إغنا مو بندرا سهيلابي Icen Ousmane woni yimɓe heewɓe de mbi kañum eɗen mbi iyaka naabudu iyaka nasta'in kono ɗigganani Allah son dogui doga payato talkuru ɓe payato piɓol ɓe payato sibirbaji ɓe payato ñowroɓe ɓe payato ɗisowo ɓe payato ubbowo ɓe shirkini giɗoma Al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wi sallallahu alayhi wa sallam o yi kabɓuɗo talkuru fo horo Allah timmin gueɗe mum on baɗɗo piɓol horo dañ teere horo dañ deere horo dañ kisal horo dañ pinal horo dañ culture e agriculture bandiraɓe sahilaɓe ko ni wayi talkuru ko ni waɗata bandiraɓe gari kotoɗo hakkillaji men on jani sippirteɓe ɓe omo waɗi talki omo waɗi lohi ɗon ɗon o fiye e leydi o gagne o fiye e leydi hoto talkiri ɗen woni hoto ɓoccoɗe ɗen woni hoto tufam ɗen woni o yuppama ndiyam o yuppa tufam fof o liɓa joni joni oɗo dokkomo talkuru ko an rokkoramo dépasse a yejjiri ɗum ƴeew kadi hoddiɓe ma ɓe ɓiɓɓe bammaɓe ɓiɓɓe yummaɓe ɓe ngala hen talki ɓe wonko ɓurɗaɓe aɗa jogui ɓiɓɓe eɓe jogui ɓiɓɓe eɓe ñawa aɗa ñawa eɓe paamu aɗa paamu eɓe mabɓe aɗa mabɓe baali mabɓe ne kaari baali ma ne kaari baali ma ne ñawa baali mabɓe ñawa cukalel mabɓe fiye an piyeɗa aha ñande foof ne heftoma a ƴeewata hay dandu nafani kala ko yimɓe dañi aɗa ñawa eɓe ñawa ƴeew tan an joni tawi ko talkuru wonko nafarma gona ɓurɗo hulde Allah ɓurɗo yidde Allah ɓurɗo yidde Al-Mustafa ɓurɗo wawde Qur'an on gaɗa talkuru yafotoɗo bakkar min kam ko min itto sodde ɗum talkuru ne yaafo bakkar Allah yiɗami Allah suurami Allah dandami min ɓenna siraɗi nenam yiiɗe yimɓe julɓe fof jiɗami aywa yimɓe fof nobami farmataji joɗɓe ɓe fof kam fof ɓe nobami mi suɓo hen mi jiɗmi mi suɓo galleji nayyi mi suɓo nagge nayyi mi suɓo baali nayyi mi hunde fof mi waɗa ɗum nayyi ey nam mi daña kanŋeji nayyi fof paɗono talkuru an rokkaramo dépasse nelaɗo wi hoto gueɗe makko timmu fiɗi koye diine fiɗi ko mayata komo shirkine hol sababu sabu mayata komo waɗi piɓi wona mbiɗa ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allah ko an min ballikinto ɗi a wallikinaki Allah ɓe mbi ala ko qur'an woni qur'an arani waɗa talki Allah wi ko kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati kanko afala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llah lawajadu fi ikhtilafan kathira afalam yadabbaru alqawl qur'an ari ko jangede faame huutere sabi Allah ɗum ɗo qur'an ari wona haɓɓede bandiraɓe sele walla yowe walla ɗise waɗa hen kaani waɗa hen lohlo waɗa hen talkude aha ayide haydara ɓurani yimɓe talki maɗi a waɗi shirku so talkuru majji han kadi jiiɓoɗa woyegima on jiyanɗo talkuram on jiyanɗo loholam te so bamma mayi so tanema hay goto ronnata talkiri ƴeew talki nanguirte ko leggel wedde hay goto pour que a ronnata ɗum talkuru bamma talki ɗi ƴetta ɗum ɗo an titran kamɓe ɓe nawa galleji ɓe nawa baali ɗi cuɓiɗa ko nayi ɗe cuɓiɗa ko kanŋe cuɓiɗa oto min jeeyi terrain gonɗo 5e o e ala ɓe kaɓa pindron on pindata e talki ɗi ƴetton mbaɗoɗon kewa kalis
غير نغتر حكلاج من وتوكل على الحي الذي لا يموت وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب خبير وكل ممايتا لا تأخذه سنة ولا نوم ونوري الله ودانو تاكو غراني اينام جوغي هوند فو واي هوند فوف لا إله إلا الله كده كو غير مبكل الله غوبي ديلو تالكي انتردي يا لي فو دادين ان غلا يونيفرسيتي ان غلا اوبيتالوج ان غلا هليكوبتر ان غلا افيون غاج ان غلا ماشين غاج بنوج hay dara en غلا imba de talki dañen dum yo talki mbad tobo ilam ila gawri hewa suuna hewa nyebbe kewa kodde kewa kosam hewa rewbe ndese bakuji dañe huude fo dañe sukabe nan don desaka bakuji ngala ken somoruji yimbe danimbe taccimaaji be itti bato njole lawol be njoli Espagne be njoli Madrid be jolde talki mabbe bandirabe sehilabe e nam Allah wi baddo talkoto to Allah timmin nelaadi wi baddo talkoto Allah timmin gede mum bandirabe e nam wa tawakkal ala Allah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu ay sawakimi Allah ren maji sa yalti galle ma wi bismillah amantu billah tawakkaltu ala Allah yo hay sedan god ngoppini ma law laissez la route ayan an bima ko jew alqur'ani min nobete bir way wadda burani min nobete sa wirtima sukabe ahadam ba jidda yobe jide da bayre be bayra mi budma bayde mi xollen ko ak dokam ni dokku sacc mala bagn mala jeppi amay kat mala jeppi ak sa téré yu bari ko non be mbiyarma e talki ma kewdi ko min hurima I hate you je te déteste je te hais je ne t'aime pas mi no bani ma ko Cheikh Ousmane no jew mi modanta dum no ba ko nafarma nafatama afuntama ko fibir baaji ko katumeji gon ton ko plus 2,x y z wonton équation aji mathématique les bitan dum won windaro c'est des mathématiques windaro wala hawla wala quwwata illa billah wakilay Allah fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin adi yawran ko ka do talki ngeen hersini Allah ni yidi bakkil ak Allah ni yidum non wa fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin yuhibbul mutawakkil ujina chapati jeedi naatobe aljanna be don be moccataake be bakkile Allah be mocca koy mabbe enam be chapati jeedi unnar be naata aljanna bandara se tobe kasbaka ودعذهم وتوكل على الله ودعذهم وتوكل على الله اي حاسد جدي اي نافقه بي اي انبم بي اي هريبم بي اي فوجم بي الله بيا اوب بيا وكيلو الله يا الله دي بي نون قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا قل هو الرحمن ساوكيم وانا الرحمن الله الرحمن كجرم هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله اما يشركون sanani wodi ni e be shirkina e be mbada talki e be mbada galladi e be ubba dum do e be dissa dum do ko korka dum do ko yawo be bicce ndiyam e galle be mbaddon porir be mbadde hen conni be mbadde hen bawdi dum fo nafatama berne ma Musa a dañata sona ko Allah dottan mako e nam wama min dabbatin fil ardi wal illa ala Allah rizquha وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها هو فوق على جيجي أرسلكم كان كو جيجي نغورنام كان كو جيجي بالدمم هوتو هول هوتو فاي جومي تاغير مارام وركما كورك وركما بيبي وركما سوكاب وركما تشلال اي نكون اند ريد يما وين غينغل ني ندن بودا وند فيبل فراجيل اد وني فيتس او رين ما ندر تو حالي بي جين نجالتودا مينودا لادا نجادا ndokda ndanja ligge badda ligade mi alikam stop not wali ne gon mi jaapano ko alkaari on ngani ceno sanko policier gonno ko mi meda fitna alhamdulillah meda jetta neddo sala goto policier waji gon arbira amen o yi cerno vraiment way min ko mi liggado o yilo kama ko min vraiment ko mi liggado bim ko woni o ye mede luwi auto mi yobani dum addi kam do e kan bede wadde bam o wadde bamako ni hudimo o ko liggado an so yumma hudimo ko dum woni liggey woni bone ko yumma hudma bamma hudma ay do o liggey buri bon o safrata ko o do ko jeygol tan way ko ni kuppando hoore biyen en fay jeygol ni wala hawla wala quwwata illa billah ina woni mi kuppane koy mon biyeji en fay jeygol wol biyeji talkidi biye shirkulu ina allawi innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar on shirkin
aljanna haram ali haram o urnata ko aljanna inam urnata e goddon jimiyama urnata ko aljanna on debbo biide jongal seram wal sababu sam o mo nobi goddo mo nobi goddo wal mo nob non deno o mo nofti dum joni on urnata ko aljanna o yo serata ala سبب يقولوا بدو الشرك نعوذ بالله من الشرك اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بشيء عالم وأستغفر ما أعلم نلا الشرك ورسول هذا يأمن دينا بل يوم بيرا يو الله دم الشرك كمن غندي كمن غندا فوف الله يعفو يكون غاردين دين يكون باتين دين كو تشود دين يكون بينجين دين كو فو بندرا سيرا بينام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين